Jam geno waali fini weete men ñande mawne nogas jeegom bowto ujunediɗe nogas joyi ina hawre e joyi mawnum yaw ujunere temenne capannaye jeeɗiɗi fergo Allah wondaka mooso rawandu heewi wiye noon ko so tawi neɗɗo ina waɗa hunde walla ina ari e neɗɗo mo wondaka mo walla mo wondaka ko waɗata ko jomum wiya noon fitti ko mbaɗata ko wayiyam kono hay hunde ni dudal pular Mottude Diop yo jaam ñallu ñallire nder hen sa jiɗɗo leñol ngol wota haal gollu tan mamin paam wat ko ina haale nder ma daare jiɗɗo leñol so tawi tan ka jiɗɗo leñol ar ñimtinɓe yontade leñol so wonano godal mabɓe e leñol ma tekmo gurdam ngol leñol inde mon laato keddo e leñol jiɗɗo leñol aduna egge inde mon keddo e leñol tawi saabi ɗum ko jilli mon e leñol jawdi e pittali mon dokkuɗon leñol ina hani yidde mon e ngol leñol jiɗɗo leñol saabu ko subtaɓe e keele leñol moftana ndungu leñol ɗo sabbora gata maari leñol jiɗɗo leñol koto hanni ko an kaari gollu tan ko hani golle ɓenna gonta daari jiɗɗo leñol ar ñemtinɓe yiɗɓe leñol ha golle mumen mantina e leñol hay mo welaka nanata inde mon e leñol jiɗɗo leñol so gonga tan ka jiɗɗo leñol ar ñembo jontaɗo leñol ngari mboyomo bomani leñol o jambaro haɗi bojji leñol Abdoulahi Eli Diallo Jallis Diallo jeeri jakoraɗo leñol funnague e hirnague o yeehi saabu leñol rewo e worgo heddani gam leñol witti Fouta e jarali mum andi guure e kotki mum jarali Fouta ko seedi mum jiɗɗo leñol so gonga tan ka jiɗɗo leñol ar sawdo e lamtawar sal caɗiɗo jasre leñol sawi gandal e pinal leñol tawi sawani ko ɓesgu leñol jimi aduna pindini leñol jewti kala jeewaɗo leñol ndulmaji malama dañi kono leñol fulɓe ne dañi ko wasi jiɗɗo leñol so gonga ka jiɗɗo leñol a nandat e Diop Yousouf Amadou walla mbiyama Kodde Diop Kodde yiɗi tan ko jiɗɗo leñol omo hormi omo teddini kala daraniɗo leñol hay goto Kodde yawani e ngol leñol mbimi kala mo humpa cellu ko pular tawat ko namdaki Kodda ceernam mbo wona sular so helmer annima ar fata Kodda fira daña ko laaɓi daña gandal taw wona aɗa haaɗi jiɗɗo leñol ko haɗi timtuɗa e Demba Amadou Bari ƴeew e ɓamtare leñol omo paari e laabi gandal omo dari Demba ko demɗo gandal leñol darni ko yo wuuru ɗemgal leñol jiɗɗo leñol jalte ha jangguina hunuko makko ko ɓamtare leñol woni haaju makko ko ɗum waɗi jinmi janggude duɗe makko parnorimi wonde almudo makko mi nimsani ko jangunomi e makko ko heewi dañam taw ko sabu makko duɗe 6e 5e mine gardi darde makko teka ha darel bewo kumpaka golle makko jiɗɗo leñol bamum hawa haras ko wuuro makko dari ko yettode makko arara e jangguinoɓe e jungo makko jiɗɗo leñol so gonga ka jiɗɗo leñol ar jokko e katante leñol kan bandu penda kakkiɗo leñol kala moƴƴere ka ndiɗo leñol so aɗa yiiɗi yimanede gilli jata koto bandu penda kala mo yiiɗi laaɓede guiɗgol yo namdo e katante leñol on dokkirɗo guiɗgol gonga tew anda dokkiraɗo saabi ɗum tan ko yidde leñol jiɗɗo leñol ko yeru seeɗa tan on gardani e yimre wotere kay on kejjani keɗiɗo on yiɗat leñol ancani mo teddi noon teddat ha bada hoyani jiɗɗo leñol fama Mamadou de ko kalɗa Oumou Abouba to keɗɗa jontaɗo Guénare holko mbiɗa Mariame Dia aɗa hetta fama Houry Sy aɗa sabba Maymouna Oumar Diallo gara catoɗa yo wuuro yiɗɓe leñol am miijoy kuɗol Diallo Houlé Oumar Guiɗo Pular debbo mo Dia uddane maayo ɗo woni wuuro Agaɓe e Aynaɓe Guendi Ɓiroɓe Daƴoɓe ñande 6 jeeɗu ɓiru hitande ñaƴɗiɗi e nogas e 1